yeɓiyankoɓe Ayaw-Pili TV on calminama salminago nede salminago teddugal aadi bili aadi so aadi aadi ɓuri firtude aadi min mbino on caggal yewtere ɓennude nde ma en mbat jokkol sababude dogue ɗe hewde e onon ñaagade yo ɓeydo yaaje e ngal ɗo daawal no mbinoɗen ni eɗen gonde Alaji Abou Gaye wondude Mouhamadou Ndim kalten ko fati Afrique janguji e nder Afrique guilay goomuji hanki giɗinoɗe wadde Abou Moussa Al Zarkawi en yettade IEG ak Ali en guilay Touag en Niger Mali meeɗa deeje ha yetti Burkina Faso ko ɓuri hulɓinade ɗiɗo dumunnaji ko ɓoyani ko janggu banguɗon e nder leydi Mali fodde nogas e joyi koninke baraɗo e mobilaji kewɗi nawaɗi keerol hakkude mabɓe leydi Algérie yewta men hande heewide ko ɗiɗo janguji to bange l'islamiyankoɓe to bange wiyeteɓe ko terroriste en hol yiyande mon hen e hade men nadde e nder mundi yewtere nde mawɗo Abou haala ka kanko général Maysa Saleh Ndiaye haali ko eɗen gandi kalɗo ɗum o wona tan Abou Gaye dari haali walla baɗo no Mouhamed Ndim dari haali kalɗo ɗum wonno ko aide camp e laamu Macky Sall toon to galle laamorgo to ko neɗɗo mo ganduɗa koye koninkoɓe tawa wadde so tawi jomum haali ana jogui dalilu e ko haali ko hay so wona heɗade haala ka o haali ka yimɓe fof eɗen gandi hande ko ɗum phénomène mo ganduɗa hande ala leyɗele ɗe ganduɗa ko daɗɗe ko yiyete ko to banggue ɓen ɓe ganduɗa ko seɓɓitiɓe nande les terroriste e ko way noon heddi ko leydi foof e to banggue karallagal ngal jogui wawde ko yiyete ko nden kay kisal e ko way noon surtout to banggue keeri mum beele wawde haɓade yettere Allah Sénégal ha joni kam en dañani tawɗi en caɗele eɗen ñaagui kadi yo ɗum ɓooy en dañani caɗele ɗe kono hande sa ƴeewi ceinture mo ganduɗa koko taari en ko hande eɓe jogui ɗen probléme aji siko sa ƴeewi hande hakkude men e Guinée on étendre mo ganduɗa ko 419 kilométres somi jumani hakkude men e Mali keerol hakkude men e Mali ɗo ɓe mbiyata ɗo Kidira walla sen gari ga to banggue région cakkitiɗo jokkodirɗo e Sénégal ko hakkude Kayi e Tambacounda sa ƴeewi région mo Kayi eɗen gandi le 24 oɗo ɓennuɗo en jii kamɓe ɓe ganduɗa ko jihadiste uji en ɓe ɓe mbaɗi toon attaqué entreprise goto dillo e BTP mo ganduɗa ko voilà ko entreprise chinoise liggotonoɓe or fewnoɓe ko wayno laabine e ko way noon ɓe keeɓi yettade ha toon woodi ko bonna ɗuma duppa e ko way noon ɓe dogi wadde hunde nde nana ara seeɗa seeɗa heddi ko yettere Allah Sénégal yimɓe fof eɗen gandi darde nde ganduɗa ko darde nde ganduɗa ko koninkoɓe men nde daari kono alay saago ƴeewen ɓe mbiyata ni yimɓe ɓe mbawa wattude kono laamu ngu kadi alay saago ɓe mbawa famde alay saago ɓe mbaɗa impliqué population o kañumen e ɓen ɓe ganduɗa ko koninkoɓe ɓe population ɓe ko kañumen koɗi hande sa ƴeewi to banggue keeri ɗi ko kañumen koɗi toon ko kañumen poti wadde veillé e surveillance won gueɗe ɗe ganduɗa jomumen so tawi ji ene lumba ko way noon walla ƴewata tan ko so tawi an a woni dande ma yanke hakkude ma e Mauritanie hen sahaji ko taccata ko e ko way noon ronduji surveillance uji ɗi koninkoɓe mbaɗata wawata wonde en permanence 24 heures sur 24 jomumen ne mbaɗa veillé e dendagal lappol dande maayo ngol ne ƴeewa ko taccata eko ɓennata ko way noon wadde alay saago ɓe mbawa wadde impliqué ɓen ɓe ganduɗa ko kañumen goni jeeyaɓe nokkuji ɗi taƴe ko yiyete ko des comités tawi ko kañumen mbaɗata surveillé maaje ɗe e ko way noon en collaboration avec ɓen ɓe ganduɗa ko kañumen goni joguiɓe nden kay kisal beele ɗum wawon hande yimɓe fof ne gandi que menace mo ganduɗa hande ɗum ko hunde nde ɓooyi miijade kamɓe les terroriste jihadiste e ko way noon eɗen mbiya kay beele ɓe ngala ɗo eɗen gandi won ko ganduɗa Macky Sall darde wonde fayde nde dari hen haare nde ganduɗa ko Macky Sall haɓama eɗene kaala beele ɓe ngala ɗo e leydi ndi Allah mi yalam ne deeƴi yo ɗum ɓooy kono noon ko ɓeydude nden ko ɓeydude vigilance e ko way noon kono noon kadi wonko haali mboɗo sikki ene foti yimɓe gacci hen hakkille puisque hande won débat ji ɗi jeeyata wonko jeeyata ɗo e nder leydi ndi ene waɗe ɗum ɗon holko serndi ɗum e terrorisme
en ɓennino ɗo e des période ɗi ganduɗa wodino ko waɗe Sénégal en ñaguima hoto ɗum wattuɗo en hol ko serdi ɗum e terrorisme wadde ɗum ɗon foof nanɗo ko heddi tan ko yiide wadde kalɗo ɗum omo jogui dalilullaji ko hunde ganduɗa eɗen jiiya ñande kala kono noon surtout hakkude kerol men e to ganduɗa ko Tambacounda Kayi Kidira Mali o to banggue Keñaba en e ko way noon ha e Moussala e maayo voilà maayo Seleng maalo Feleng Seleng ana foti vraiment ɓeydede waɗe renforcé to banggue joguiɓe nden kay kisal beele kadi ɓe mbawa daranade leydi ndi nde tawno hande hay leydi gotiri wawa kam yiide tan min kam mi daɗi tawno en ganda stratégie mabɓe ne kewi ne wawi wonde keeri ɗi ne wawi wonde dow to banggue maritime ne wawi wonde to banggue ferroviaire ne wawi wonde wadde hay goto daɗani wadde noon ko ñagade Allah tan ɗum ɗo nde Allah dandaten e gueɗe baɗɗinɗa ni mawɗo Abou a jarama mi arta e wiide beele wona ɗemɗe men enen réseaux sociaux ji Amadou Koufa ni o wi tolno lottel no kaala tawi laaɓaka gueɗal ɗimmal ngal e ɗemɗe men ina mawni e Sénégal no heeɓi Sénégal no pawi haɓade nana dawi habtade ɓeɗon waɓe ni tawi gila sowa yettade en beele wona ɗum kadi toka ɓeydi caɗele ɗe e togata aɗa andi gueɗe baaɗe ni henna to banggue jihadiste uji walla to banggue wonɗin kareɗi gonɗi caggal leydi so tawi yettaki leydi maɗa kala ko aɗa haala hen ko ganduɗa kadi ndentoɗa won e konngudi ndentoɗa e won e wiya hen kadi ko ɓuuri hen hewde so tawi a ƴeewi nannanti ɗi ene gadda musibbaji woni ko guurɗen e 89 eɗen gandi hakkude leydi Mauritanie e leydi Sénégal ko ɓuuri hen hewde ko maayi e pittali ko nannanti mbari jomumen fami par ce que ko waɗi to Diawara yimɓe ɗiɗo han wadduɓe so tawi yeehi ha ene wiye 90 ujunere pawɗi bani adama ummiɓe Mauritanie dogi gari mooliɗo henna e Sénégal a faami de ɗum waɗi ɗum ko rumeur a faami ujunnaje waraɓe a faami de waɗi ɗum ko rumeur kono eɗen gandi oɗon saaha ɗo yaranno ɗo karalle kese ɗe jettaki ɗo jetti hande ɗo ko ɗum woni ni ko nafno ɗum seeɗa e jette kunal hay sinno tawi ene wiya ko musiba kono noon sa yi ko waɗata ga en ko to banggue Burkina to banggue Mali to banggue Niger to banggue Nigéria to banggue Burkina ɗum ɗon so tawi a yi ɗum tan ko ɓuuri hen hewde ko addi ɗum ko karalle kese ɗe woni ko wiyete réseaux sociaux e kadi enen e koye meɗen eɗen gaddani koye men sikkede surtout wiyeteɓe fulɓe par ce que so tawi wiyama jihadiste so wiyama diine l'islam pullo jeeya diine l'islam jeeyi diine l'islam ko Allah tellinɗo diine muɗum rewni en elaɗo makko Mouhamadou sallallahu alayhi wa sallam enen tan en gona julɓe kono noon so tawi en ƴetti diine l'islam en porti ɗum inde hinde kala ko ari e meɗen ko enen mbaɗi koye meɗen e kadi yimɓeɓe ene poti rentade woni yimɓeɓe eɓe poti rentade kadi laamuji ɗi e koye muɗumen alay sago wooda darde nde ɓe daroho nde ɓe mbaɗa wonde kamɓe ɓe gardi ko leydi wona hinde ɓe gardi ɓe ƴetta kille gonɗe e nder leydi maɓɓe ɗi kala ɓe ponde ɗumen kañumen fof gona ko tubakoɓe mbiyata même pied d'égalité ko en kono noon hande o so tawi jomumen jooɗima ene nanguira ɓeɗo henna ko ɗum ɗo ene nanguira ɓeega ko ɗum ɗo hen e kadi e baɗowo bone kala ɗemgal ngal kutortoɗa andu an won heeɗiɓe ma leñol ngol ɗon a lorli ɗum a addani ɗumen musiba a addani ɗumen caɗele par ce que kala ɗo dilli han kadi wiyete ko kam mowona an kadi no janggi ɗemgal ma paam saabu gaño ma so humbitima joguita e ma a wonta folde ɗum kono noonne kadi ɗum ɗon foof e wade noon ittata an kam par ce que en jii to banggue Mali jomumen mbarata gayna no pilma na kala wonɗin haalluji min mbaɗiɓe ni tawa kalata koye ɗemgal ngal kalata ngal ɓeɗon janggo e jaam kala e muɗumen jiyaɗo nanguirte ko hono no maɗa ni ka battam bonijo tawde noon ka battam bonijo an battam bonijo sa heɓanoma no mbaɗeteɗa ni kanko tawde o heɓama yo waɗe no ponnoɗa waɗede ni hen o lomtine ɗon ɗum ko musibaji addata ko heddi ko noon to banggue diplomatie oɗon fannu ene addi caɗele no fewi addini ɗum caɗele ko eɗen gandi guila pusgo liɓi guila jangu haddafi hankadi terroriste en ɓeydi jogade doole ɓeydi jogade sembe haddafi yo Allah yurmo ɗum yaafo ɗum kono wonɗo heewi ɗo gandanɗa hooremaɗa omo heedanno ɗum leyɗele Afrique ɗe wonko heewi ko sawno wonko heewi ko moftuno wonko heewi ko funtodirtuno kono noon e oɗon saaha leyɗele Afrique ɗe ɓe mbawa andude ɗum moftananoɓe ɓe mbawa andude wonko moftana ɓe gandi ɗum kay ko nde haddafi yeehi pusgu ngu waɗi
bone o ruttiti e dow koye mabɓe ko nden ɓe gandi nde ka hadde fi wonɗo heerno ko nden ɓe goni e woyde hadde fi ko nden ɓe goni e duwanade ɗum kono noon sunna tawno ko hande so wonno cokki ko pular wiyata ko wiyete ko pirten kono noon eɗen gandi ɗeɗo leyɗele ɗe mbiɗen ɗo henna ko addani kuudetaji ɗi wadde toon militaire uji ƴettiti laamu ko wiide civil en mbawanaɓe ko ronkanɓe ɓe tawde ko ronkanɓe ɓe ñande fof ko wari ñande fof ko wari koɓe jotti e laamu ngu fewde ñallagal hande koɓe ponno wadde kay wona wiide wonde eɓe mbaɗa état du sahel walla ko nandi hen ala yoɓe ndindin sembe mabɓe ɓe mbawa habde e mabɓe kono noon so tawi goto mabɓe foof ene yiilo jokkodiral muɗum e Russie no dañiri armement no défendori wona pour défendade hakkude muɗum e jihadiste uji ɗi ko défendade hakkudam e maɗa an mo ndendumi keerol o ganduɓe ko woni hakkudam e jihadiste uji ko oɗon bone ne wawi artude hakkude meɗen sabu sa ƴeewi namdal toga beele koɓe Mali ko yawirno Ibrahima Boubacar Keita en ko mbi ko civil en mbawana kamɓe kuwayta koɓe jooɗi ko fay ñallagal hande beele won koɓe guitti hen horo oɗo imam Dicko horo woni mo namdimama mo heewandema nan Mourseni imam Dicko wona ko kañum portuno combat IBK yo iwe ɗon holko wiruno IBK yo ummoro ɗon holko ardorino combat o wona ko ƴettude wonde moltade e diine l'islam Ibrahima Boubacar Keita ala fof koɓe mbiyani ɗum ɓeeɗo kuudetaji ɗiɗi deggodirɗi pawdirɗi ɗi mbaɗi koye dow hoore makko marche uji ɗiɓe mbaɗanno firinaji ɗiɓe noddanno ko ɗum addani Ibrahima Boubacar Keita waɗede kudeta mere kudeta Ibrahima Boubacar Keita o daɗi hen kanko imam Dicko o daɗani hen soɓe keeɓimo hande koɓe hirsoɓe mo ɗum waɗi mo dogde o yalti leydi ndi wadde haare makko holko nafi ƴeewen en paamata wonde koɓe mbino Ibrahima Boubacar Keita en mbawana ko ronkanɓe ko mabɓe ko ɓuuri bonde hecci hanki wattindi hen 3 soldat malinajo ko wara ɗo tan e Mali 3 soldat jamma hecci temedere ko fayi non temedere eko fayi ari ko jamma hecci ko 3 soldat wara ko hanki ñalawma hanki o 3 sol jiida e armement ji ɗiɓe ɗumni so tawi a nani saadi ko ɓe ƴetti ummade e non aɗa andi kan ɓulli kesi o nde ɓe jani toon sa ƴeewi ɓen ɓe ganduɗa ko Wagner en e kamɓe fama en ko waɗi toon ko seede ko temedere e aɗa andi wonko gandanɗa hoore maɗa ko secret militaire ɓe jaltinta ɗum kamɓe a faami de kono so tawi en ƴeewi haysono tawi woni koɓe mbari ɗon ko so tawi ɓe ndendini ko ma wonoy toon kono so tawi en mbaɗi par janngu kamɓe jihadiste uji te kadi ko ɓuri hen hamnade e jiiɓade ɓe janata koye base uji militaire uji wadde ko kamɓe jihadiste uji ɗi eɓe jogui complice uji mabɓe e nder ɗiɗon base uji militaire ɗum woyi haalede par ce que so tawi ɓe ngalano complice uji mabɓe e nder base uji militaire ɓe mbawa arde haaɓe udde base militaire no woruno ɓe jana e muɗum ɓe mbara fodde 50 et quelque tawa kamɓe ko neɗɗo goto ɓe mbarante par ce que min jiimi ɓeɗo no wiyatno ni kadi AFP jiimi ɓe mbaɗi wonde ko wajiɓe nde déclaré mbaraniɓe 3 soldat famde kamɓe e Wagner en e ɗumanaji en ɓe duttiri ɓe mbi wonde kamɓe ñalawma hanki o ɓe dahi 3 jihadiste an aɗa warana 3 soldat mbiya a dahi 3 mere ene foti ay soldat goto américain ɓe pondata ɗum koye leydi no woruno soldat mabɓe goto so tawi warama e leydi ɓe pondata ɗum koye pittali leydi ndi so tawi leydi ndi ko million neɗɗo wonno hen soldat mabɓe goto ɓe pondata ɗum koye million bani adama fami donc kamɓe horoɓe cikku wonde waranede ɓe 3 soldat ɓe daha 600 jihadiste horoɓe cikku wonde ko faaro mabɓe ko défaite mabɓe par ce que so tawi wonano défaite mabɓe ɓe koko mbaraniɓe wonanno kay ko ɓe mbarani min 3 min mbaraniɓe 100 kono haysono ko goto ɓe mbaranma ko défaite maɗa par ce que an ko an jogui fofof heddi noon ko gueɗel ene woni hen alay saago ɗum ɗon yurne heddi wonɓe gandanɗa hoore maɗa ko ma bone waɗa en kaali en kalti kañumen ko hen guura sa yi kay Russie ummimoto ene renforce Mali en Burkina en Niger en a famide ene riiwa soldat ji français ji yo jaltu ɗon kañumen eto installade ko ha armement muɗumen marche kono dokkal ala hen par ce que gustigi woni ɗon
so ɓe gaddani Mali missile hokkirde ñaamu jaɓa tan so ɓe gaddani Mali missile yoɓe jenane kanŋe Mali jogui o ko on ɓe fiisi par ce que toon yoɓuroyte so ɓe gaddani ɗum sarde combat koye jamamo Mali jogui o ko hen yomnoyte so ɓe gaddani Niger la même chose ko hono noon par ce que ɓe jaara ha hen wona eɓe jaara hen leydi ma yo ɓamto hol avantage moɓe jogui hen a jarama ɗon ni baba jafoɗa gattanmi ko sen duttima caggal seeɗa nde goyta e mbaɗi kuddata Ibrahima Boubacar Keita ha gayni yeehi ha ɓooyi tottide civil en Bandaw e Mokhtar Ban ɓen jeeyi France ɓe tuumi ɗumen ene jogui toon jokkodire wona ɗen ɓe mbatta men kuddata par ce que ɓe jiiɗi liwɗe ɗumen eyyi ɓe ƴetti mbatta men kuddata ɓe ƴettita laamu ngu ɓe duttiɓe ɗo ha joni ɓe kolliti wiide manam ɓe mbawa cuwata o gaynude alay sago o watta duuɓi 5 taw kadi kono hersine o foti partiji ɗi beele ɗum ɓeddata caɗele to banggue haaweji ɗi walla ene ɓeyde caɗele sibu sa ƴeewi no mbiruɗa ni guille nde wonno Bandaw e Mokhtar won ha arti e juuɗe mabɓe kono a ƴeewat hakkude mabɓe e on saaha nde ɓe ƴammodirno e ɓe ganduɗa ko force Barkhane finalement en ji duuɓi ɗi waɗi toon pour kamɓe ɓe mbi ko ala jertude ndi ganduɗa ko wandi fawdi wandi toon ɓe ndiwi ɓe ganduɗa ko force Barkhane ɓe gaddi ɓe ganduɗa ko Wagner en sa ƴeewi hande Wagner kañumen hayto banggue Burkina Faso to Niger ne ko way noon eɓen jiiɗa wadde ƴammodire beele ɓen mbawde en 2000 ko mawɗa bo yi ko en 2023 rapport goto yalti ƴeewa wonɓe ɓe Mali kamɓe terroriste uji jihadiste uji wonɓe toon to Niger e on zone ha toon to ɓen ɓe ganduɗa ko Boko Haram to Nigéria nde ƴeewa rapport waɗoɓe fournir to banggue arme uji to banggue des missiles walla ko to banggue même drone aji hande ɗiɓe kutorto kamɓe hande sa ƴeewi ko ɓuuri ko tampinde Mali ɓen ɓe ganduɗa ko fama Mali ko kamɓe terroriste uji eɓe jogui drone aji eɓe jogui drone aji ɗi ganduɗa hande hay koninkoɓe ɓe ngala ɗum eɓe jogui des piste ɗi ganduɗa hande hay kamɓe koninkoɓe ngala ɗum on rapport holliti sa ƴeewi armement mabɓe moɓe jogui ko ummoto ko hakkude Russie e Chine te hande sa ƴeewi ɓen ene jogui kañumen felle yoɓe en woni ɓe ganduɗa ko les Wagner ko kañumen jokkodir e leyɗele ɗe ene pelle donc andat wadde wonko woni ɗon le sen ƴeewi to banggue terrorisme o min mbiyami ko alay saago no mawɗa boyi ni mboɗo sikki yimɓe hande leyɗele men so tawi tan ko jaam jiiɗi so Allah ana poti accude leñamagal ngal par ce que hande sa yeehi Mali wonto jahata so tawi won kaddugal ngal mbatta sa renaki tan a fellete ɗum kam ka joni a warama sa naggama sa renaki ko yimɓe koreji ma koccata ko goski ma kono tawata ɗo wonde fitanto ɗum ko kaddugal tan yimɓe fof en jii ɗum e nokkuji kewɗi hande e mbaɗi sen ƴeewi hande peccor mo ganduɗa waɗi to Mali sa ƴeeɓe mbima Touareg en ga Touareg nana keedi banggue mo ganduɗa ko toon kanŋeji ɗi e ko way noon ɓuuri hewde sa ƴeewi hande dojon ji ɗi kañumen banggue mo goni ɗo woni hande hakkude dojon ji fulɓe dojon ji Touareg en ne mbaɗa revendiqué ko way noon beele ɗum ɗon hande ko Ibrahima Boubacar Keita wonno ko o mo ganduɗa ko Amadou Toumani je crois que ATT Amadou Toumani Touré darde ne darino hen ha koninkoɓe kamɓe terroriste en ɓe ƴetti ɗum finalement donc beele hande jewte pota waɗede sen ƴeewi ko waɗi ko to Burkina Faso hande won kaddugal ngal mbatta yete ko oɗo pullo foti ko waɗede éliminé kañumen ne wadde ɗum en revendiqué ha mbiya min kepti doore Djibo han min batti ɗum revendiqué wone amen hankkadi wonti joftoro donc ɗum ɗo mboɗo sikki so ari ha heeɓi ɗon yimɓeɓe ne poti dogde hen koyɗe jaam ƴeewe holno jaam artirta yoɓe gandu ɓen ɓeɓe cikatno mawɗa boyi ni c'est très important noon ittude wadde étiquette tan minen ko minen jeeyi ɗum ɗo hande so tawi yiyama tan to gueɗe diine yiye ko fulɓe ko kañumen gontirtoji e ko way noon to banggue réseaux sociaux ji hande même dans les réseaux sociaux ɗum ɗon ne kadi yimɓeɓe yo mbawa rene hande kala WhatsApp mo naɗɗa hande to banggue baale men WhatsApp a tawat toon ɗen gueɗe jamma e ñalawma kala ko waɗi an te au courant par ce que yimɓe ne mbaɗa toon wadde andat no mbiyami ni terroriste ji eɓe natti hay groupe aji men WhatsApp donc ɗum ɗon fof ko hunde yimɓe rene renseignement laamu ala ko welsinde kala kaalowo eɓe ndewindi ɗum jafoɗon yewta nde woni koye tongude ngal ɗo dawal gattami koye namdal ha namdal ngal mbinomi nane heewi mbimi
ko neɗɗo hunde ko mum addan ɗum sabu en jiiɗo ñanden wiyeede sénégal no payi jalti doole muɗum kolli hande so sénégal mbawi faddade kolli beele mbimi ɗum jeeyaka ko addata fitinaji e yande neɗɗo mo sowa yande ma addi déjà woni addi ko haddini laamu ngu eɗen gandi jabtede mbaɗa hakkude men e terroriste en par ce que en jii haala ɓennino ɗo hakkude an neɗɗo civil tan gona e whatsapp ma kala beddoɗa jeeyaɗo e ɓen ɓe ganduɗa ko ɓattiɓe Amadou Koufa mbaɗa audio beddo ma donc ɗum en jii ɗum waɗi ɗo e Sénégal waɗi Mauritanie waɗi donc ɗum ɗon foof mboɗo sikki laamu en foti hen haɓade heddi noon laamu kañum ne enen en ganda haare e darde laamu ngu dari hen laamu ngu nana haaɓe hen darde nde ganduɗa ko tinde en dari hen darde tinde heddi noon ko enen ponno wallide laamu ngu puisque eɗen gandi ko mbiyata ko secret d'état ne woodi surtout to banggue armement surtout to banggue gueɗe mbaɗe noon laamu saaha fof ne heeɓa ko yiyete ko BR bulletin de renseignement par rapport e gueɗe mbaɗe na noon wonko enen ken gandani puisque laamu kañum ko andi ko enen nafani ganden ɗum to banggue koɓe mbiyata ko wadde heurté e ko way noon kono laamu ngu naddetena heddi ko enen poti wadde collaboré ne woni holɗum neɗɗo ganda ɗo kalata ganda ɗo kaɗata ganda kadi e ko poɗɗa ko nadde to banggue groupe aji ɗi e ko way noon tawno hande kala ko mbaɗɗa andu laamu ngu nan watma surveille a jarama noon toga gonɗo koye dal men cekkita aɗa andi to banggue haala no mbiɗa ni hollirde wiide wonde minen hankkadi emin kebli emin jogui ɗum min paari emin mbawi habtade woni haalaluji moƴƴani kono eɗen gandi kala fedde l'indépendance leydi jomumen ene keewi yaltinde armomaji muɗumen kono ko jaltinirta armomaji muɗumen ko hollirde tan minen so tawi min janama walla so tawi neɗɗo faye amen emin mbawi faddade kono wona emin mbawi warde walla wona emin mbawi yanoyde e jomum walla emin mbawi no jomumen puɗɗata ɗum keewi wiide tan minen ko so tawi on gaari e amen walla so tawi bonɓe gaari leydi ndi hankkadi ene jogani hoore muɗum ko wawi faddanade hoore muɗum eɗen a jopaki hay goto a faami heddi noon eɗen gandi to banggue leydi Sénégal na nawa militaire uji muɗumen e aduna o partout ene nawa militaire uji muɗum to aduna o partout kono ko jokkodiral gongal hakkude muɗumen e ɗeɗen leyɗele Sénégal ƴetti ɗo militaire uji nayi ɗumen Mali holko waɗi ɗum koye cadre CEDEAO police aji nan toon Mali koye CEDEAO jeeno a faami Mali koye CEDEAO jeeno donc Sénégal so tawi ƴetti militaire uji mum nawi to Mali e cadre CEDEAO ko fodde heddi noon ko Mali so tawi yalti e CEDEAO leydi Sénégal ene nawano militaire uji muɗum to Burkina waɗi ɗum koye cadre CEDEAO so tawi Burkina yalti e CEDEAO hande o kala bawɗo gouvernement bawɗo jooɗade fotani yaade wiya wonde Mali minen emin paari emin caggal moɗon wadde on soutenir to banggue matériel walla to banggue armement walla to banggue soldat ji so tawi ko oɗon paye haare fotani wonde par ce que en jii haala premier ministre Sénégal ko haali to Burkina Faso to en est ce que kaɗon haala hande o ma wel goɗɗo mo ganduɗa hono ko gonɗo gaño Burkina Faso est ce que so tawi nani ɗum holno yirata ɗum e kadi enen ay général Maïssa Sall Ndiaye ko haali ko en ko hunde nde ganduɗa hono ɓoyde haalede wonde ɗo ene e nder leydi ndi par ce que enen e koye meɗen tan so tawi en ƴeewi hande o to banggue tarihaji ɗi to banggue laabi diine gonɗi ɗo ene ɗi kanƴi fof no ɗi mbayi hewde e mazhabuji ɗi goto jogui ko mazhabu muɗum muɗay et pourquoi an ndewɗa ko mazhabu maɗa min ndewmi ko mazhabu kono lawol ngol min mi rewi ngol ɗo lawol an a rewi ngol ɗo lawol enen foof jañde meɗen ko yen potto e Thiés ɗo jiɗɗa fof ndewa holko wondi kam e wiidema wonde a fotani rewde to ya rew ga en an rew toon min yomi rew ga tawde janƴe ɓen tan ko fottoyde Thiés kamɓe koɓe kalata ko goto men foof wi wonde ko so tawi a waɗi ɗum ma natoye aljanna min so tawi mi waɗani toon mami natoye jeygol so yiiɗi yomi natoye jeygol an kay hankkadi hoto woƴƴini eyyi kono noon wiide wonde ko neɗɗo o ko alay saago tan ko ma arta e ɗum ɗo haalde wonɗin haaluji ha aɗa mema neɗɗo o ko gonɗini ko woni o jogi ko ceerno makko mo tugnorto mema ha mema ceerno makko o an a noddi fitina hakkude moɗon oɗo rewi ko oɗo en mema ɗum ha mema ko rewi ko a noddi fitina hakkude moɗon c'est à dire ko ɗiɗon haaluji goni poɗɗi woppede kamɓe sernaɓe waajotoɓe ɓen surtout to banggue ɓen ɓeɓe mbiyanno ko joli ɗo en e 2000 faade joni wiyeteɓe les zones marabout kala ko addi fitinaji e nder meɗen eɓe jiiya e nder hen wiyeteɓe les zones marabout par ce que cukalel
miijo ngo jogi ngo e mawɗo o miijo ngo jogi ngo kamɓe fof miijoji maɓɓe gona ha gooti par ce que mawɗo o ko hulata ko eko rentoto ko eko wallikinto ko an sagata sembilo a yiyata ɗum a ƴeewata ɗum on jarama yewtere men dawal ɗimal gasi ha laaɓi mone men kala hay soko leƴƴande capantati ngam wayno eyyi ko yettudema mawɗo Abou ɗowde ɗeɗo jewte baɗɗe fayida yettude mawɗo Abou e jarnade bandiraɓe foof kamɓene ko yewtere nde battori en mbaɗa revendiqué nde waktuji ɗi ɓeydete ko way noon en jii darde mabɓe kamɓene ɓe continue ɗum to banggue commentaire uji ɗi e ko way noon yettudeɓe juuradeɓe e hokkudeɓe tan mboɗo andi aadi e sahaji goɗɗi garoyoji so hawre welede Allah en jetti Ba Idrissa Ali ko goto e mabɓe men Amadou Wane mawɓe men ko heeɗiyankoɓe no fewi eɗen neldotowa faade Oumar Sarr e Amatea Oumar Sarr jinaɗo mo debbo ne yalti aduna to cubalel to Oumar Hamad Diye Balal yalla yirmo ya fanamo aljanna toka konngol ma cekki toon e tokata ko wiide bandiraɓe tan paaɗen koye julde an kam ko jahataɗe balɗe ko holko gartirɗa tokata baba ndemi haalonma dewi tan puɗale mutal tan mo jogui gade yo heɓato koɓe gañƴo yaltin ɗum ala wona ɗum tokara ala tokara a yimɓe ala tokara warta tan tokara min anda ɗo paami taw e min nanalde paami e ala min kay tawde ko min wona ko moɗi yaha ala tawde ko min fuɗɗi kay accu hami haala hami jomna kam ɗo ko namdo haala ɗo jahata ɗo ha gayna namɗam ɗo no jahanmi o ceerno Mamadou Sammodi won ko tottiri walla Saba Sammodi min de mi yimo hanki a yihino to Harouna Gallo mi yimo hanki ala wiyamo hande ka yihino ala min Harouna mi yiyani awde a waɗi interview so tawi ko keɓɗa Djiby Dieng nani ala keɓɗa nan toon han mattoto ko ayde mo jogui jawɗi nde te ayde mo jogui sehil makko holmo ayde mo yon sehil ayde mo yon sehil Harouna Gallo noon gasi on jarama no fewi togar ko wiide bandiraɓe ko mbawɗen haalde ɗo en kalani beelama pittali meɗen eteɗen ko haalde metema en jaltu metema en jantu ko woni beelama pittali mabɓe ko tawra kadi ene hawra e fama muya heddi noon ko innama aade timmani kono noon en ceera ha e wadde ɓe julmo wuuri e julde taske hikka nde en ɓeyden usaki e diine meɗen ko hono noon musidɗo meɗen Abou An gonɗo to jaaɗo to leegal moderne to kay haydi kono noon o woni ko toon to États-Unis d'Amérique Mouhamadou Ba kañum ko hono noon Harouna Dia ko kanko woni président Pulaar Speaking Association gonɗo to dowlaji dentuɗo Amérique kono jeeya ko cuuɗi meɗen waali ko hono noon ne musidɗo Oumar Ly ko hono noon ne Ablaye Diallo mo ganduɗa woni ko Italie Houlé Mamadou Diallo woni ko toon to Bruxelles to ene Binte Diallo ko baaɗi meɗen kono kadi ko sehli meɗen woni Binta Abdoul Dali woni ko toon to leydi Faray to kanko joom galle makko fof eɗen ndenda e mabɓe e ɗiɗo ñalawmaji e waddude e mabɓe julmo wuuri to kara a jarama mi salmini ceernam ceerno Amadou Tidiane Alpha Ba to kay hayde wondiɓe muɗum min ñaaguima duwaw jamma ñalum so kikiɗe gasi ha laaɓi ko ɗo katten ma e mbattu sendude jewte nder caggal leydi so Allah lamɗo jaaɓi